Jamal hiire moon, weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓandu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, on beltanama e kuuɓal. Debbo e gorko, suka e mawɗo, yon gone jaam, en duttima yewtere men, Foyre Ngendi, ne heɓalanto ɗum, musidɗo moon, Lamine Ba Guiɗo Pulaar. Abdoulaye Sarr, golle ma jooɗi peewi, Mahamadou Gali Ba, Saydou Abouba, joom karallagal juɓɓungal, a weltanama no feewi. Aboubacry Ba e Hamidou Ba, joom juɓɓudi en, yon gone jaam. Amadou Dia Pullo, Bano Sarr, Farmata Amadou Demba Diewo, on beltanama no feewi. Bandiraɓe tedduɓe, en duttima yewtere men Foyre Ngendi, hande ene hawri talata, ma mbiyen mawbare. 30 lewru Mboyi, hitande 2021. Bandiraɓe tedduɓe, ƴeweten hande ko dartol Fatoumata Soulé. Bandiraɓe tedduɓe, jillu ñagunde wambaɓe e nder Masina. Nden wambaɓe ɓe gummima e jillu ñagunde mumen faade e yontaɓe Pulaagu. Ɓe puɗɗori ko Kunaari to Gilaajo Hamɓaleejo Sama Hampaate. Ɓe mbaɗi ɗoon balɗe tati. Gilaajo rokki gooto e maɓɓe fof gayi tati, o rokki gooto fof maccuɗo e korɗo. Ɓe mbayni Gilaajo Hamɓaleejo. Gilaajo watti ɓe laawol, ɓe ɓenni faade to Hamma Aluseyni Gaako. Bandiraɓe tedduɓe, nden ɓe jottima, ɓe mbaɗi ɗon kadi kirɗeli tati, eɓe ñaago. Hamma Aluseyni Gaako rokki ɓe gayi tati e maccuɓe, gooto fof e korɗo gooto. Ɓe mbayni ɗon, ɓe payi keke, ɓe jippoyi Sila Makka, yero e yero dande. Ne woni bandiraɓe, ɓe jippoyi Sila Makka, yero e yero dande, ina wondi e maccuɗo mum. Ene wiye Pulloru Galo Hawa, ko on Pulloru resoyno to leydi Burdaɓe, waɗi toon yangi mum. On gorko Pullo waɗani wonki, ina e aade so wona kanko. Bandiraɓe tedduɓe, nden wambaɓe ɓe mbaɗi ɗon kirɗeli tati. Sila Makka, yero rokki ɓe gayi tati. O rutti kadi, o rokki goto e maɓɓe fof kadi maccuɓe ɗiɗo e horɓe ɗiɗo. Ɓe mbayni ɗon, ɓe ɓenni. Bandiraɓe tedduɓe, nden eɓe jaaha, ɓe nani haala Fatoumata Soulé ina haale, ɓe jilti labale, ɓe koɗoyi on pullo debbo. Nden ɓe jottima Fatoumata Soulé, bismiɓe, warani ɓe. O rokki kadi goto e maɓɓe fof suudu yo won hen. Gila ɓe ngari, ko kosam ɓe jarata. Fatoumata Soulé ene jogui kadi hoggoji nayyi ha keewi. Te hoggo hen fof hay goto anda tolno keewal nayyi ɗi. so wona kanko gooto. O debbo pullo, koko weli ɗum tan waɗete e wuro Saburu Loobe. Hoɓɓe ko naat yaltu abada arata e galle he ha mbasa tawde ɗon koɗo. Nden ɗum waɗi, bandiraɓe tedduɓe, ɓe ngari, ɓe jippi Fatimata Soule, debbo pullo bismiɓe, nde yano kadi ha jammagu ngu jengi, ɓe mbaɗi hirde, ɓe mbi Fatimata Soule, Abba Soule, Inna Soule, worɓe tato ina kaale hande e nder Masina, holi maɓɓe ɓurɗo suusde e heddiɓe ɓe. Gelajo Hambalejo, Hamma Aluseni Gakoya, e Sila Maka Yero Yero Dande, ɓeɗo worɓe tato, hole maɓɓe ɓurɗo suusde. Bandiraɓe tedduɓe, nden Fatimata Soule nani haala ka o jali, kono haalani hay batte. Nden ɓe kirti, ɓe leloyi. Jamma ɗimmo kadi ɓe ngartiri haala ka e makko. Ɓe mbimo, Fatimata Soule, Abba Soule, Inna Soule. Mbele worɓe tato haaleteɓe ɓe, Gelajo Hambalejo to Kunari, Hamma Aluseni Gako to Gundaga, Sila Maka Yero Yero Dande to Keke, ɓeɗo worɓe tato, holi maɓɓe ɓurɗo cuusal. Kadi ɓeɗo tato ina jaɓɓo wolde, kabaru maɓɓe ina sari e leydi he fof. Fatumata Soule jali seeɗa, kono kadi o haalani hay batte. Bandiraɓe tedduɓe, jamma tataɓo kadi ɓe ngartiri namdal ngal e makko. Fatumata Soule jali wi, "Wambabam, wambabam, mi rokki on gayi tati, mi rokki on bombi tati, mi rokki on maccuɓe tato, wondude e 100 muudo kanŋe. Gande koy ko ɗum ɗo tawɗon e juuɗam min Fatimata Soule." Bandiraɓe tedduɓe, wambaɓe ɓe mbaɗi ɗon yontere eɓe jewta. Nden Fatumata Soule wiɓe, "So on jii mi jabaki on, ɓeɗo worɓe tato ɓe kalɗon, goto e maɓɓe fof ko koyngal kono, te goto e maɓɓe fof ina wawi kadi jaɓɓade 12 000 labangal, taw ko hare." Ɓeɗo worɓe ɓe kalɗon ko jamreɓe labtuɓe. Ɓeɗo fof ko worɓe suusɓe, kadi koɓe lamɓe. Goto e maɓɓe fof ko mbarodi e nder wolde. Kono hay goto wawa haalde cuusal goto e maɓɓe woppa heddiɓe ɓe. Sa yi goto e maɓɓe e nder wolde, a nawtat laamu to Allah. Kala ɗo bone wawi tolnade e hulɓinade, ɓe kulata ɗon nadde. Ndaw ko certi e Abdoulaye Sarr en. Bandiraɓe tedduɓe, nden yontere nde timmi, wambaɓe ɓe mbi, "Abba Soule, miɗen darta lawol e juuɗe mon." Abba Soule heɓɓiti wi, "Min dokki on lawol." Nden ɓe jeehi, bandiraɓe tedduɓe, Fatoumata Soule wi yo wambaɓe mum ɓamtu kolli maɓɓe. Fatoumata Soule ina jogii boombi 12, alaa e maɓɓe mo ndaarata taw a haandinaani ɗum e hoore ma, sabu a waawa ɓamde gooto, ngoppa heddiiɓe ɓe. Fatoumata Soule ina moori jimbi cewɗi, ina sacci kaŋŋe, hoore fof ina olɗi buy kaŋŋe. Ndewaagu makko ina timmi. Omo nawdi doole darnde, gorko fof jiiɗo ɗum, haandinta ɗum koye hoore mum. Debbo pullo, omo jogii kadi jawdi. Omo yooɗi, omo weli ƴiiƴam, omo yiɗa yimɓe. Ɗeɗo geɗe fof noon, banndiraaɓe, so tawaama e debbo, alaa ko heddi caggal. Fatoumata Soulé ina e ngal ɗo teddungal Saburu Loobe to wuro makko. Saburu Loobe, wuro Buubu. Ñande wootere o wi, "Inna Soulé, ko njibinaami faade jooni, mi meeɗaani ñaamde ñiiri ɗaandi walla gawri, ko kosam ɓireɗam tan walla meewtam ñaamanmi. A annda to ɗum heɓete?" Inna Soulé heɓɓiti wi, "Ɗum heɓete ko to gure, to gawri remete." Fatoumata Soulé wi, "Inna, to ɗum heɓete mbiɗa?" Inna Soulé heɓɓiti wi, "Ɗum heɓete ko Saare San. Ko wambarankoɓe ndemata gawri. Enen ko en fulɓe aynaaɓe, en ngona remooɓe, ngannduɗen tan ko jawdi ndariindi, kono wona ndema." Fatoumata Soulé wi, "Mate, en mbaawa heɓde gawri, inna?" Inna wi, "Eɗen mbaawi kay. So en nawi kosam men, eɗen mbaawi wosoyaade ɗum gawri." So en nawi kosam men, eɗen mbaawi wosoyaade ɗum gawri. Fatoumata Soulé wi, "Wadde, mbiɗo rokkuma boombi 12, njaadon wosoyaade, mbele eɗen keɓa gawri. Tinnoɗa, ngostoɗa, mbele keɓen gawri, ndefen ñiiri ɗaandi e lacciri. Min Fatoumata Soulé, mboɗo humpa ko woni lacciri. Walla ñiiri ɗaandi, min, gila Allah tagi mi, mi meeɗaani ɗum ñaamde, mbiɗo ɗum humpa no feewi." Banndiraaɓe tedduɓe, yumma ko heɓɓiti wi, "Fatoumata am, ka suka dey, kono a haali goonga, sabu en ngannda ɗum." Ni woni, banndiraaɓe, Fatoumata wi, "Eywa, kono paama, ko ma ɗum yahane to gure wambarankoɓe to. Ɗum alaa e gure men he." Fatoumata Soulé wi, "Mate ɗum heɓotaako Saare San?" Inna heɓɓiti wi, "E ɗum heɓo toon kay." Fatoumata wi, "Wadde, mbiɗo rokkuma boombi 12, ndondo kosam, njaada e maɗa to Saare San, ƴewnoya en gawri mete, ma en dañ. Ndefen kadi ñiiri ɗaandi e lacciri. Min Fatoumata Soulé, mboɗo humpa ɗum no feewi, no feewi." Bandiraɓe tedduɓe, Saare Sa noon e on ɗon saaha laami ɗum ko bambaranke. On ɗon bambarankejo o wiyete ko mbarodi bondi keferde. On ɗon ñalawma ina hurlimo kanko mbarodi bondi keferde ndi, 70 ɓiɗɗo gorko. Kamɓe fof koɓe yaroɓe konjam e simme. Bahe maɓɓe ina gojji coyi cuurki. Eɓe lelni kadi aadi gotiri, woni kuulal gotal. Ɓe mbi, kala garɗo e wuro he ina addi kosam, so pullo, so bambaranke, kala ko wawi wonde. Kanko lamɗo omo jogui dawaɗi ɗi gaccitte, ɗi jara kosam ɗam. Te ɗi ndiwetake. Sa riwi dawaɗi ɗi tan, omo golluma golle ɓurɗe fo bonde. Nden ɓe gari, eɓe gondi e kosam maɓɓe, ɓe telli les duballewi, ɓe jooɗi, ɓe kuufi kore maɓɓe. Bandiraɓe tedduɓe, nden wamrankoɓe ɓe mbi, "He, hande dañen ko mbayruɗen dañde, so yarde kosam kedde rawandu. Hande tigi dañen ko mbayruɗen dañde. En beltima, hande dañen ko mbayruɗen dañde, so yarde kosam kedde dawaɗi men." Fatoumata Soulé, bandiraɓe tedduɓe, anda oɗo aadine toon. Inna Soulé anda oɗo aadine toon. Hay goto e yimɓe wuro Saburu Looɓe en ganda oɗo aadine toon. Ɗon maccuɓe ɓe dogi kalanoyi mbarodi bondi keferdi. Wonde rewɓe fulɓe ngari ɗo ina gaddi kosam e ɓe no jooɗi to les duballewi to. On ne naniri ɗum ko nofal gotal, o wi, "Yo dawaɗi ɗi kaɓɓite, nawe toon, jaroye kosam ɗam." Ni woni bandiraɓe, dawaɗi kaɓɓita, nawa toon ngam yaroyde kosam ɗam. Bandiraɓe, ni woni dawaɗi ɗi eɗi jirlo, eɗi jirlo tan haa ɗi janoyi e cipporɗe rewɓe fulɓe ɗi ngoni e dekkude. Rewɓe fulɓe ɓe ndiddi ɗi. Ɗon bandiraɓe tedduɓe, wambarankoɓe ɓe dogi kalanoyi mbarodi bondi keferdi ndi. On wiɓe, "Yo rewɓe fulɓe ɓe nangue, gadde." Ni woni ɓe jaggoya, ɓe gadda. O ƴeewi debbo mawɗo o, o laaɓi hoore nde ha laaɓi ceer. Mbarodi bondi keferdi ndi yoori jaleɗe. Wi, "Yo ɓe njah, ɓe gullitoyo. So tawi eɓe jogui neɗɗo bawɗo ittande ɓe ɗeɗo mette. So ɓe ngala noon, yo ɓe njah, ɓe gullitoyo Allah so ina wawi arde ittanaɓe ɗeɗo mette." Bandiraɓe tedduɓe, nden ɓe garti Saburu Looɓe, Fatoumata Soulé yi ko yummum waɗa ko, o woni e woyde. Fatoumata Soulé heddi tan ina woya. Nden bojji ɗi keewi no feewi, o mettama kattudi metti. Korɗo makko debbo noddi mo. Wi, "Fatoumata Soulé, bojji guittata ɗeɗo mette ɗe mbaɗa ɗen." An kay, a anda no waɗete. Mate wona ɗeɗo balɗe tan, wambaɓe ummiɗo. Te ɓe kalaninoma haala worɓe tato jamreɓe nder Masina. Walla yejjitte ɓen ɗon worɓe jamreɓe ɓe wambaɓe ɓe kalanno. An kay, no mbaɗa yontede e wonde ɓe inne ande ni. Mette kanani ñalludema saka walde e ɓernde maɗa. Mbaɗata ko kolloyaɓe worɓe. ɗeɗo mette ɗe mbaɗaɗa. Aɗa winde mabɓe ɓatakeji, walla nela e mabɓe, kala e mabɓe bawɗo ittandema ɗeɗo mette, ndesodira e on ɗon gorko. Ka ɓiɗɗo debbo, holluɓe worɓe ko kamɓe mbawi ittandema mette, kono an ka debbo. An kay mette mbawa heddade e maɗa, ka debbo dimo, kan ɗo ittanede mette, holloyi ɓiɓɓe worɓe ɓe ko kamɓe tan mbawi ñawdandema nde ɗo ñalande. Woto woy bojji ɓeydata so wona mette. Bojji ɓeydata tan ko diminno deƴƴu, wanno mbimami ni, beele ma en dañ ittanowo en ɗeɗo mette. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen nden yummum Fatimata Soule waɗama ɗeɗo golle arti. Fatimata Soule metta mette mawɗe no fewi, ɗe ngala kaddi e nder fittandu makko, o woni e woyde. Ni woni on ɗon saaha sagataɓe fulɓe ina garno yewtere ɗo makko ɗo. Kono o ala haala e maɓɓe, o haaldata e hay goto. Omo deƴƴi tan, omo wondi e mette makko mawɗe ɗe wondi ɗe. So yewtere juuti, ɓe mbiya, "Fatoumata Souley, an dey kam, aɗa deƴƴi, aɗa yoomi, ko gonduɗa?" Fatoumata Souley heɓɓi to wiya ɓe, "Ko giyal ina yuumi e koyngal, uure maggal ina yaltoyi hakkunde hooram. Sabu nenam hoore mum ina laɓa saare sang e laamɗo mbaroodi bondi keferdi e naange. Omo yaano toon cippal, hoore makko koko laɓa." Ni woni, bandiraɓe, so Abou Semen nani ɗum tan, mbiya, "Ah, min de Fatimata, min ndewno ɗo tan salmindema, yo Allah hawridine e bawɗo ittandema ngal ɗo giyal. Min calminteno tan, min ɓenna, joni noon min ɓenni, a jarama Fatimata." So sagataɓe ɓe ngari yewtere kadi, ɓe jiiɗo yewtidde Fatimata Souley. Ni woni ɓe tawa kadi no ɓeya tawruno ni. Ɓe tawa omo yoomi, ɓe namdomo. Ɓe mbiya, "Fatimata Souley, an dey, a weltaki, ko gonduɗa?" Fatimata Souley heɓɓi to wiya ɓe, "Ko giyal yuumi e koyngal, muuseki maggal ina yaltoyi hakkunde hooram. Sabu yummam, hoore mum ina laɓa to saare sang e laamu mbaroodi bondi keferdi e naange mum. Te ko nanaɗo no feewi e jambaragal, ko neɗɗo bonɗo no feewi, kulaɗo, kulɓinɗo aduna o kala." Ni woni, bandiraɓe, so Ibrahima Saydou Kane en nani ɗum tan, mbiya, "Fatoumata Souley, ah, min garno ɗo tan ko salmindema, yo Allah hawridine e bawɗo ittandema ki muuseki. Min, komi goto babam, komi goto yummam. Min ne, accu tan min jawta." Ɗum noon min jawti. Ɓe jokka lawol maɓɓe, ɓe jaha boli maɓɓe. Nden ɗum juuti, bandiraɓe tedduɓe, ala fofo ɗo yi maale poto wawde ittandemo ɗeɗo mette. Fatoumata Souley yiide e korɗo mum debbo, on wi ɗum, "Beele a yejjiti ko wambaɓe ɓe kalno ko? E ko fati e ɓen ɗon worɓe tato, ɓe haala mumen haalete nder Masina. Mata yejjiti ɓeɗo worɓe ɓe wambaɓe ɓe kalanno." Mbaɗata ko windude ɓatakeji, dokka wambaɓe maɗa, nawana ɓe goto goto, ƴeewa ko ɓe jabotoma. Bandiraɓe tedduɓe, Fatoumata Souley wi, a haali gonga, ko noon tigi ponmi wadde. Ni woni korɗo debbo heɓɓiti wi, kono adoro Hamma Aluseyni Gako to Gundaga. Ni woni Fatoumata Souley windi ɓatake mum, rokki wambaɓe ɗiɗo, yo naw to Hamma Aluseyni Gako Gundaga. Nden Fatoumata Souley windi ɓatake mum ha gasni, o ummini wambaɓe ɗiɗo, yo jah nawana Hamma Aluseyni Gako ɓatake o. Nden ɓe jeehi ha ɓe jotti Gundaga, ɓe namni galle Hamma Aluseyni Gako, ɓe kolla. Ɓe ɓenni toon, ɓe jotti. Ɓe mbi, "Hamma Aluseyni Gako, ko Fatoumata Souley neli min e maɗa. Yo min ngar, min gaddanma oɗo ɓatake." Omo waɗi jikki mum e Allah, omo waɗi jikki mum e maɗa. Ganda, omo wondi hande e mette, giyal ene yuwi ɗum e koyngal. Uure maggal ina yaltoyi hakkunde hoore makko, sabu yum makko yehino cippal saare sang. Ndin mbarodi bondi keferdi e nangue, jaggimo layɓe hoore makko. Ko ɗon metti dey, o yiɗi ittanede. Nden, bandiraɓe tedduɓe, Hamma Aluseyni Gako nani kaɗo haala. O heɓi to wiɓe, "Garal mon feewi, weli kam, mi rokki on gayi tati. Kono so on jeehi, mbiyon Fatoumata Souley, mi fewnitaki." Neɗɗo noon, so fewnitanaki hare, wawa haɓede e oɗo saaha, mi fewnitaki. Mbiɗa wiya ɗum tan, yo tinno muña, henjoro, sabu mi fewnitaki e oɗo saaha. Mi fewnitanaki hare nde, mi wawa haɓede, hare am wawa wadde e oɗo waktu joni. So on jeehi, kaala noon muɗum. Bandiraɓe tedduɓe, wambaɓe ɓe, ni woni kooti e dow pucci mumen. Ɓe jeehi ɓe kaalanoyi Fatoumata Souley ko Hamma Aluseyni Gako haali ko. Nden ɓe garti, ɓe kaalani Fatoumata Souley ko ɓe kaaldi e Hamma Aluseyni Gako ko. Fatoumata Souley wi, ko ɗum o haali, jikke bonani, kono ustima. O noddi kadi korɗo makko, o haalani mo ko Hamma Aluseyni Gako haali ko. Korɗo heɓɓiti wi, ko ɗum o haali, a kono ha joni worɓe gasani, jamre ɓe ko tato gonno. Ni woni, bandiraɓe, korɗo o wimo, ha joni worɓe gasani, joni kay nelden Silama Kayre Ero Dande Ɓatake, ƴeewen on ne ko jabtoto en. Ɓe bindi ɓatake, ɓe gummini wambaɓe ɗiɗo, yo naw ɓatake o to Keke, to Silama Kayre Ero Dande. Nden ɓe jeehi ha ɓe jotti to wuro Keke. Ɓe namni galle Silama Kayre Ero Dande, ɓe kolla. Ɓe njehi haa ɓe njotti, ɓe totti Silamaka Yero ɓataake o. Ina wondi e maccuɗo mum Pullooru Galo Haawa. Ɓe mbi, "Silamaka Yero, ko Fatoumata Soulé neli min e maaɗa. Yo min ngaddane oɗo ɓataake ngam humpidde ma. Omo yuwa giyal, uure maggal ina yaltoyi hakkunde hoore makko, sabu yum makko yehino cippal saare Sang. Laamɗo Sang nangi laɓi hoore mum haa laaɓi cer. On laamɗo biyeteeɗo Mbaroodi Mbondi keeferdi e naange mum. Omo waɗi jikki mum e Allah, omo waɗi jikki mum e maaɗa. Sabu ko biyaaɗo yo ndaartu baawɗo ittande mo mette hakkunde Maasina e Kunaari. Ya tinno, so aɗa waawi ittande mo ɗeeɗo mette ɗe wondi, ya ittan mo." Silamaka Jali wi, "Garal mon feewi, weli kam no feewi, mi weltiima. Gayi tati ina ɗo mi rokki on ɗi, kono son njehi, mbiyon Fatoumata Soulé, mi nani nelal makko, weli kam, kono hare am wawa wadde jooni, sabu mi fewnitaaki. Neɗɗo ko ma fewnitano hare, nde wawa haɓeede. Hare ne ko ma fewnitane, yuɓɓine, ñalngu haale, waktu dotte, ko nden hare wato waɗeede. Mi wawa haɓeede jooni, sabu mi fewnitaaki. So on njehi, mbiyon ɗum noon, yo anndu mi wawa haɓeede e oɗo saha." Ni woni o wiɓe, so on njehi mbiyon ɗum noon, yo anndu mi wawa haɓeede oɗo saha. Ni woni wambaɓe ɓene jabtimo, mbi, "A, ko noon mbiɗa annene?" Silamaka Jali wiɓe, "Ko noon tigi mbimi." Wambaɓe kaɓɓi pucci mumen, mbaɗi e laawol, ɓe kooti Saburu Looɓe. Nden ɓe ngarti, ɓe kaalani Fatoumata Soulé ko Silamaka Yero jabtiɓe ko. Fatoumata Soulé heɓɓiti wi, "Ko ɗum Silamaka Yero jabti?" Ɓe mbi, "Eey, ko ɗum o jabti." Bojji makko ɓeydi, mette e jindende ɓeydi e Fatoumata Soulé. Fatoumata Soulé noddi korɗo mum debbo o kadi, haalani ɗum ko Silamaka Yero jabti ɗum ko. Ni woni bandiraɓe mbiɗen Fatoumata Soulé o haalani korɗo makko ko Silamaka jabtiɓe ko. Korɗo heɓɓiti wi, "Wadde ɓeɗo ɗiɗo dutti e men, wonde ɓe keɓaki, ɓe mbawa haɓede e oɗo saaha joni, kono ha joni worɓe ɓe gasani, sabu ko worɓe tato hulaɓe ɓe haala mumen haalete e nder leydi he ngoodi. Joni noon en mbasi ɗiɗo, ene heddi goto. Ɗiɗo dutti e men wonde mbawa haɓede joni, sabu ɓe keblaki. Nden noon holno mbaɗeten?" Korɗo debbo heɓɓiti wi, "Ha joni mbinden ɓatake, nelden Gelajo Hamɓalejo wuro Kunari, kala ko wawi jabtade men ɗaccen ɗon." Bandiraɓe tedduɓe, ni woni ɓe mbindi ɓatake, ɓe gummini kadi wambaɓe ɗiɗo yo jah Mbiye Gelaajo ko Fatoumata Soulé neldi ɗum oɗo ɓattaake. Wambaɓe ɗiɗɓe, wambaɓe ɗiɗɓe ngummi, kaɓɓi dimaɗi naati e ladde, faade to Gelaajo Hamɓaleejo to Kunaari. Nden ɓe jottima Kunaari, ɓe tawi ɗon Sama Hampate, ɓe totti ɗum oɗo ɓattaake. Gelaajo Hamɓaleejo wi ɓe ko waɗi? Ɓe jaabi ɓe mbi ko Fatoumata Soulé to Saburu Loobe ummini min yo min ngar, min gaddanma oɗo ɓattaake. Yo min ngar, min gaddanma oɗo ɓattaake. Sabu o darti e nder ɓiɓɓe fulɓe fof, jikke o ronki heɓde. O ronki heɓde dondotoɗo ɗum, dondontoɗo moɗo jikke e nder pulagu. Sabu giyal ene yuwi ɗum e koyngal, wuure maggal ene yaltoyi e hakkunde hoore makko. Sabu yum makko, hoore mum ene laaɓa, saare sang, nde o yano toon cippal. E laamu ndin mbarodi bondi keferdi. Kala mo wanno jikke, lundima Gelaajo Hamɓaleejo, Sama Hampate, kanko omo waɗi jikke e Allah, omo waɗi jikke e nulaaɗo Allah, omo waɗi jikke makko e maɗa. Andu koy, omo fawe maɗa jikke makko, Gelaajo. Mette balɗe hakkunde nguru mum e tew mum. Ƴeewa, mbele gittanamo ɗeɗo mette, kanko Fatoumata Soulé, andu koy o tampi. Ngati o heɓani pullo e nder pulagu ngu fof, bawɗo ittandemo ɗeɗo mette. E nangue, ndin mbarodi bondi keferdi. Sabu leydi ndi fof ina andi bonki makko ɗo tolni. Ala fof kumpaɗo bonde makko ɗo tolni e nder diwan he. Andu koyya Sama Hampate, oɗo bambaranke ko bonɗo no fewi. Ɓe mbi Sama Hampate, andu koy oɗo bambaranke ko bonɗo no fewi. Ɗum waɗi Fatimata wi, yo min ngar, min kalanma ɗum ɗo. Holko mbiɗa hen Gelaajo Sama Hampate? Sama Hampate ɓiti wiɓe wambaɓam. Ɗum moƴƴi fewi, kono jeehe, mbiyon Fatimata Soulé, mi nani nelal makko weeli kam, kono ngal hawrananimi. So tawi moƴƴata, omo nela, hono ngal ɗo nelal. O hanno ko kanko e hoore makko, o rondo tew makko, o ara o haalanami. Kanko e hoore makko o hanno ko rondade tew makko, o ara o haalanami metti keptiɗe ɗum ɗe. Kono so tawi ko yimɓe woɗɓe, o lombata kunde amen, yo andu min Gelaajo hoore yummam laɓaka, ko kanko gooto hoore yummum laɓa. Kono so rondima tew makko iwde Saburu Loobe o ari, o haalani kam haaju makko hunuko e nofru, yo andu wona kanko gooto hoore yummum laɓa, min Gelaajo Hamɓaleejo ne hoore nenam laɓama. Min ndenda, min ndondo bone o kala ɗo wawi tolnade. Kono so moƴƴata, ko maw lomba yimɓe hakkunde amen, min mi yahata on ɗon haaju. Kanko gooto yo heddudo e bone makko. Bandiraɓe tedduɓe, nden wambaɓe ɓe nani ɗum ɗo tan, ɓe gummi, ɓe mbi ɗum feewi. Ɗon tan, Ɓe mbatti hirkeji e pucci. Ɓe paati Saburu Loobe. Fatoumata Soulé wiɓe no wayi no woori. Ɓe kebbiti ɓe mbi min jeehi min jiidi e Gueladio Hamɓalejo. Min jiidi e makko tigi kanko Gueladio. Gueladio Hamɓalejo wi ina salminma no feewi. O wi kadi yo min mbiye so tawi ko yimɓe lombata hakkunde mon, sa dañi haaju ganda kanko hoore yum makko laɓaka, ko an o goto hoore yummum laɓa. So tawi noon a ɓami tew maɗa a ari a haalani ɗum haaju maɗa o hunuko e nofru, ma andu ko onon ɗiɗo fof koye yummira mon laɓa. Ma on ndendu peccon bone o. Nden Fatoumata Soulé nani ka ɗo haala tan. O jali. O noddi kadi korɗo makko o. On wi hatte ko ni tigi dimo waɗete, ko ni tigi dimo waɗante. Ko wima ko, ko noon tigi foti wonde. Ko wima ko, ko noon tigi woni pulaagu. Wadde woto leltinen, kebloɗen, njahen to makko. Ni woni bandiraɓe, ɓe ngoni e heblade fodde yontere. Nden ɓe gayni heblade, ɓe nangi lawol faade wuro Gueladio. Nden ɓe nangi lawol, bandiraɓe tedduɓe, Fatoumata Soulé ina wondi e wambaɓe 12 e bombi 12, wondude kadi e 700 maccuɗo. Ɓe ceeki leydi, leydi seeki rewe mabɓe, ɓe mbaali yaade ha weeti. Nden ɓe jottima tufde Kunaari, Fatoumata Soulé woni e lootade. Nden debbo pullo o ɓolima, itti cuɗaari makko ndi fof. Omo ittira gotel gotel, omo wojji ɓandu. Omo jalba e lewlewal 13 lewru. Bilal Birama, debbo pullo, mbo jasani e yonto mum, ina socco ɓandu mum, ina wojji coyya, hoore nde ina oldi boyya kanŋe. Bandiraɓe tedduɓe, ala gorko jiyowo ɗum taw handinani ɗum e hoore mum. Hawri ñande hen maabo goto ina waali galle Gueladio, on maabo ina jogui ndimangu kongu kangangu. Sabu fajiri fof ngu taƴat ɓoggi, ngu doga, ngu naata e ladde. Nden wendu gini ndimangu ngu taƴi callalal humirano ngal, ngu irtodiri wuro ngo fof, ngu yantoyi tufde, ngu woni e ñamde toon huɗo hecco to Fatimata en goni to. Ɗono bandiraɓe ko ɗo doweten darol ngol ha yontere arore so jomiraɗo newni, saabu ngol juuti seeɗa. Ɗon ɗo puccu ngu fay tufde woni e durde huɗo hecco, ko ɗo enen e dartotoɗen ha talata garowo so gueno haaji.